Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man jafra de. Akam Seydou wonda ko den ginnana jonne tuma haji wala atta. Wallahi ko jama ran gondon telephone sono ani décrocher de girum daranje en paw ji ka dan der jama so telephone soni ga. Dawar selligam. Wona tan ko sonna extra anda o jikko to. Wona dum der jama gondon ne de won der jama kan décrocher telephone. Seydou ran jonne mandinde. Biyana kam Muhammad. Wi. Mi tampi fadde. So ando resani yo handum yo wobna resel. Parce que Seydou mbani tan fi ken mama sare fi ni fuko yabe en garti ridu mi kom kala so ando resa kam tan hanno goddo resel. Uru sala. Mi ala Muhammadal to wondo. Mur sikki kanko buri pardini. Mbarandi honko farar jaggul kon so mi yetti mi heddamo nelal ko ko bakkar. Jonjon sum ummi mudo mi rewi galle het galle mabbe direct pam. Mi rewam halnam. Kala ko way wonde ngal mo martama len. O santima walla morma dum rek min bodom ya. Bodom ya on tompam jon. Hamadam. Hey. Wat zit laat kitrini. لما تتحسر تشتحاني ما بغيت الظهر عندك حق ترقد سولتك ايه انا قاعده عندك حق ترقد An mimi wuppi. Mi lawdi kake gasi yumi. يهمك ما قاعد يجيك شيء تان والله يكيد حالك تشوف الدار ما بصح منه شيء انا راينا كنت اتاكل بمامي ما فرص في ترى قوم اجد وافيتوس هي يا امو ما فرص في ترى واسه واسه قاعده يا قاعده ولد ندوق دار قد بتاع وهاي نبدي معهم 85 قدر عن يا ما قاعد بدي من رياض بريا سما اتيم تو قالون لابس شر ay batter ni def du ما الله نياو nen tak de kan dirtaru ما الله نياو bi mam foy mak dawal gayala ma sha Allah chance xal ما الله نياو dal bal yo adda him bur Amadal ni jogino natijo Amadal ni jogino nati joga tan watti wadum commande ma tay hey ايوا ش عندك بيه defal rek ما tay ش عندك بيه wolof njay neena لشك عندي شويه قال اجل lu ci kanam rewul لشك bot عندي شويه lepp gëna leer lepp gëna leer lepp da راح تلقى دو عدل شيء kanam rewul bot lu ci kanam rewul bot ginaaw la botte fof ginaaw leer ايه اسمع داني فوي hey ya to an cikra aduna ko dole ايه اسمع داني فوي ما قلت لك yaw ish ish yo bambe yo الا ما خانا mi ñamirata kawri ƴeew walla yirambe o quoi ما دار خير فيك دا خير راسك العافيه دول جاي estomac mbawmi hen estomac a wondani hen nder wondede Allah addema estomac ngay jimi ko dafɗani e nder mbeɗa fof to mawɗo kelifano acci balɗande fitti galle yanno mawnen hoore ma sa fitti yajara normal goto mawɗo kelifano yana fitti jamma ñama fof ko gihi Baba du fitu ba. ala Baba acci Baba du fitu. cim fitti Wallahi nena madam ma ko welani may seet. Ay macce jangde buri. ala jangde gawra acci ɓinguelam jangguran janggo sa jangi a watti nafde ɗum fof ma waylu sa yi yummani waɗani andumi ala haydara tan Ay mi wawa ay ndar tegla o kala dalu bamma ko bawa bamma bawa. wadde selama en gandi yumma firan ko e gandi ɗum Ay yette ay ndar do ay so gende mi wawa ay ndar tegla bon. joni yumma ko jaggi statine waɗi kam ɗum on bonni indam yo jangire sa jangire barore yo jangi babu yo argay nda waɗɗum pour hendu ya mawɗo ñowa mbawol hay ɓinguelam ne liwede ko mbawa Allah ñowa assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام لا تبارك Amadou. باي Ango jimar wado ko non. ala Ko jimar wado ko non. jiɗa ɓeɗa waɗa Kontin tan fit. ala ala endi awtan madam fittanno lel artu tan wallahi madam fittanno
ton wallahi hamdal ar way continue ala ala fitan no Allah fitan tandiren Allah tandiren Hamad tanum sam Allah tandirum en tanum muhim ar sel ma sha Allah da tamper wallahi modou sil ma sha Allah bismillah comme nela dema ko jam wallahi ko jam nel kam ma de ko sala lo kanko nel kam ma o wima l'amour yimbe Seydou Mbagna nan tan jahna ngar te ko kaldude ma ya mormo wala cancaw dum tan sohli kankan Assalamu alaikum. salam Badum. masha Allah mawdum undu hoccu balde hoccule bal ndumsa mbabba arga fittuɗo fittu fittuɗo min wawi gallam accu mbeɗa liggoro gallam wertu leeso ngo wertir ɗum ni ameɗa yiɗi neɗɗo fittan ɗum ni noon a baali hatte amdal ware jom su min wawi gallam arga hetga ligne o tekke nan toon joni goppumi ɗum ena manki yornu ɗum kos cowa ɗum mbaɗa e volise am yo wi sama haali a wiyat ya amadal ware jom suud ma ses amadal ɗum noon min wawi gallam wona an wawi galle ma min wawi gallam e an wawi galle ma kono galle ma liggirɗa hen ses mbiya sala hande ɓurmi yidde janggo so allahu lamɗo o jaaɓi inchallah mami nelaɗe gara toon kumangal hume to inchallah Allah jarama ala hande kay seydi ɗo ñallana ala muk min ga amadal mbimi ɓaɗa wawi yaade ɗiɗo euros kay a wawan ñallude ɗiɗo euros muk saydu mbimami ala saydu amadal ay goto hawrata mbimami to woppi sukaɓe nanto ko min gora comme yirmami yarani deɓele argay amadal woppam ran mbiya coɗo ɗo mi wawa ñamde ko defa ko min goto ala ñam woppam ran saydu argay woppam ran min gonga yadde woppam rek ha gongol rek inchallah jom ñallu ɓawo janggo inchallahu rabbi mam ar ñalluɗo inchallah est ce que ɓawo janggo ma taw mbeɗa woni normal ñallude wasara ɓaade hande mi tawi ma won normal ɓawo janggo inchallahu rabbi ma wawi mi tawma won normal ñallude inchallahu rabbi ma wawi ñallude hande yaw saydu amadal an kam ko gonduɗa ka kulluwal ya fan jusma ba jaljana bawal min kam hande Allah sini ɗum ɗo kam mbeɗen ngal wara kombo hajjetu ngal ɗo sellani fewi hande kay dañir fof jiriɗa hande kay Yelkiti gol min nogoro. en jeey nder sutur Ar. piggal sutur Yimam foy nak. Ma xal ci yu may adula. ses gam ma kule jarbiyo ya boy ma kule jarbiyo ma kule yo e wanda le mi ja bari nande kawuji min ga wala ɗiɗo ala o ham wonta heddu ko jaati gam wonde ko jaati gam wonta heddu fat set ala la ilaha illallah ay ko falda mo andilan ay o deji ka baɗɗo makko ceefi ko min ko weldi jango wonde aɗa selli machallah kanko baali tan ay kullude andi o ar jewren kono falda jam tan jam komi keñiɗo mi ala temps tawde ko jama day tan andini kijam o pullo fuura an are yang battola nga kadi wolnala ka jaggumo de mi jaggimo eyyi ko haaji jam aɗa andi komi jiɗɗo wadde deuxiéme ɗum ɗo deuxiéme debbo aɗa ses ɗo bedda aɗa sesan aɗa andi debbo ma kañum ala ɓuuri ɗum wawde haalde wona debbo am nani baali ayi buuɗi tan ha joni a artirani oɗo yo ya mi yafikemo min joni artirani Maymuna mi yafikemo ya baade makko en mi yafikemo o wodi tan piya dewgal wona noon joni noon komi jiɗɗo balla kam 50 ujunere guluji 50 guluji 50 te wona ɗum ko janggo kay ngal foti humede ko sala kun jiwon ko yiyami ɗo no fréquente ɗo e oɗo quartier la ilaha illallah ɓe batti ya toon imo wirtoɗo parfois joni ari mi ñawlimo ɗon guuɗi seeɗa gol
an ga sirani ga joni no ari nyamlimo an ga mi fudim hulde kede ma joni non tinno balla ham mi yaron sabu be ben batti wadde concurrence alseni joben batti joni ko so jippima nan khalis mun fof ton versat a fami balla ham mi ya ko humana capan je ujunere balde tati ko humata mi famal ko humata ko debbo kede resamo kede nawlira ayo kede nawlira ta ko an kadi ka ay faltondira ga ko mbudi jon jaggude jaggu ka ara o ji ara problème fado wala no do ka capande je bulu capande je ala problème kono non balde tati mi wadi ma balde jeego wadi ma men 3 jours lay ka jamba ci feji dum non ara wana mi nema acci ɗum ɗon kadi an goɗi tan an ko jawdi tan e jamɗe ganduɗa wona noon wona noon aduna ko fijirde jalel wona goɗirte tan liman hoorema miɗo hoolima liman hoorema ka mbari ala jarani mbiɗa hooli liman hoorema wona capanɗe joyi eyyi ko ɓurti ko mi okkimama naɓɓe timmi pulla jaram a weltike jaram no fewi gacce noon awkarama jawdimi nawat ya faale debbo ya faale mbuuɗi an mi anda ko no falɗa ya ala an kay mbeɗa andi kokka fittanu ma ɓuuri kokka jawdi mi ɗa ko yiɗi jawdi alsen toparama awa jaram ara min kadi mi artiɗo ka makule jarbiyo yaay bo eyyi sala alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti allah no fewi an ni mi forani wiidem sala ponmi wiidem ko chokkalla wallahi min ko joni garmi e aduna sabu oɗo kuɗaɗo allah kam a yii guila gummimi toon mi jaɓa ruttade toon sabu toon welaymi ko ɗo tan gonmi te mi yiiɗa hay goto andanami goppe kam ɗo mi suuro mi totti mi tottani fof guertoɗe komi ñaamo kono noon dartin rofma o ma suuru salla jaɓi dartin rofma o rofo so heewi ene jirguita waɗa ko barke tegan hanki jommi nenel compli ko Mus. ya rofone heewi ya attanam rof a kadi andi kiwis ko rofta ñaami mi jarna kam sangara baɗɗo ɗum ɗo pobaro no wiyete kadi an hanki ko jinjero attaque ma mi anda cika ɗum ko sangara baɗɗo pobaro annin tami ɗum mi anda jinjeere mi meeɗa yarde jinjeere an Ah. oɗo premier femme o haydinimam haydara anda sirani hakkille o haydara ala hen o ñammitama moƴƴo on mbaɗa foti kew kono ɗe balɗe sala jeeɓi nder ɗiɗo 15 jours koni potta wima noon allahu akbar kono ko hamma waloy toon nag mok toon kay jejjire kam toon kay ana an ko guertoɗe kertoɗe jamma foof ko mbahalal mum liikon ɗiɗon waɗata mum liikon ɓala won kurum wallahi yo allah tan nabi munnin kay mbiɗa ɗum ted toon kay gacce kam ɗo kam coon magasin goppe kam ɗo o hay joni an kadi ene ɓuuɓani hoore mum maison de chalichi est ce que wonata mamata hay joni mi jara ala jarani a yarana hay jarani aray ko jiɗɗa haydara ɗo hay joni wonɗo tan mi fofto ɓay ɓoyta e wadde fof werma sa ƴew hoore an mbiɗa ma waɗi quoi ala mi suusa minen fulɓe ɓe sukundamen min cuusa serde hen to jeeyata ɗo ƴew hoore so min ceeri hen tan min mbaɗata amande la ilaha illallah lewon kongo damal ngal de an tire ko ñaɗon heeruji aleykum salam sanalaga salamu aleykum aleykum salam bisimilla mo to bonoɗo ɗum woni ɗo di ala balu debbo mi woldalema toon to ko kanko woni ɗo hey ɗum fuut o mi famata ɗum ɗo mbuɗi andi bachir mbuɗi andi min waɗaka ñiire ma hey warse so yiɗa gulal monde ñimi aɗa andi ko ɗum wolanma gonga heɗotoɗa walla heɗoɗa joɗ bisimilla assalamu aleykum joɗ an e ko woni hammadal joɗ an joɗ mi wawa joɗade par ce que min ko adi lanɗo ko pour mbuɗi andi mi heɓay ɗum bachir an hon nanɗo leɗe an an joɗe ono bisimilla mi nanɗo leɗe an wawa mbuɗi andi woni mbuɗi woni mbuɗi andi fatmi alamma gonɗa mi wawa famude hay fof min ɗo mi famata min ko mbuɗi andi on tuma ko haalduɗen ɗo ɗum haalani ɗon battuɗen ko ɗum ɗo ala ko aɗa sécron andi mi wolima ko jallo ko jallo tum ko sécron sécron mi anda ɗum ɗo papa chéri moni o ko darat kamɓe ɗe ɓe tinani ko yahata ko so wona an haalani ɓe pamata ɗum mi haldanma koye o kalde a wawa woldude an goy par ce que aɗa an fandira yonke ɓe darat pullo suturu wonde koye innama ade sutura noon neɗɗo ko kañum okkata waɗimo sutura okke sutura a faami a fotani woluɗo mi ngowɗa wowla il faut mi wowla par ce que an a waɗi lannoon holko andi ɗum holko andi ɗum wona ko aɗa wona ndema hajan wona hajan ko mbuɗi andi falani an he mbuɗi andi gay an he o way mi famata ɗum ɗo mbuɗi andi pullo woni ɗon jeeya mbuɗi andi heɓi yimɓe ne jooɗi mbuɗi andi walla mi wirdomo joni aɗa andi ay to signal ɗum fof ko wolude mi fima أنا ɗo هم أنا شو يعمل أدلة ko o woni madame ma premier mo
ina do min wonna yimini yimi kam jom suudu mo secrétaire bana ɗum ɗo neɗɗo jonnam mbuuɗi mum secrétaire on gari محمد انا قلت لك كل ليالي فرن لوت لك شكيت انك قاعد قتلت ما قبل بليصه ما لوت لك فيها تقول يعني جمسوده جمسوده مش معناها wadanga stati whatsapp kam kono komi wawla gokku gankinaɓe cikko majju ما خالك شي قلت لك ما عدلته addilti stati whatsapp ango jineɗa gorko mol kilifar o dañanto ma jam wari wala dañi noon jam allah ambassade du réseau mara wasiyatade قلت لك ناس ورا علموا بيها شاكين انك مت ala waram towo ma yani an furi ma yani نشكي عن an الشيء baɗan lon نشكي عن الشيء ولا حبيتي نشكي عن الشيء to mbuuɗi andi woni accane lan wadde on gani to mbuuɗi andi woni ko ano gañat kono wona ko hotto mbuuɗi andi woni كانت من اون ديل بفوف to mbuuɗi andi woni an pullo minema silade an he wiyam an ko cugulla he an ko cugulla o ko gorko ma o kadi o ko homboni مين مين من دبم minne ko mimon debbo mo mbuuɗi andi walla kamɓe ɗiɗo ɓe fof mina wara perdi pulle min kom debbo hooram debbo hoorema makule jarbiyo makuleyo ewande lemi jarna nena sarande lemi mara nene yoho